Assalamu alaikum bandiraɓe haalpulaar en wiyoɓe wimi e mbimami bisimilla mon ɗo e nder télévision moɗon Pindi TV no jaadi toon hen subaka foof e mo ganduɗa woni Amadou Moussa Anne e banimon debbo Aissata Ndiaye ɗo e Pindi TV wiide tan a jarama an mo ganduɗa woni caggal caméra ji woni Samba Diop e équipe muɗum bandiraɓe noon caggal nde min calmini mon ha gayni noon min bismoto tan Amadou bisimilla ma. Mbani mba Aissatou jam walima mi salminima en calmini kadi yeɓiyankoɓe Ayawu Pindi TV ɗo ɓe goni eɗen gondiri kala e nder windere nde ko wi tan bisimilla mabɓe hande kam mataw sujet ko goto tan ko fati banggue coftal ɓalli ko ɗum woni ko jani ɗin nawri hande o subaka noon tigui Amadou hanke noon benenaɓe mataw tan gandal mabɓe koko majjiriɓe hande noon piriri ko jayndeli ɗi fof puɗɗori tan koye coftal ɓalli ɗum saabi noon puɗɗortoɗen hande koye stade tigui ko noon tan nde won noon kala ko jooli kadi ko hen tan jollete ɗum saabi noon gadortoɗen hande ko jayde witende stade quotidien noon eɗen gandi ko jayde heeride ko fate banggue coftal ɓalli ha tengti to banggue ko koyguel woni football jayde noon ne wayno ari koye oɗo victoire woni pool ko ganduɗa ko pool gu mantinigo hanki wonande barode leydi men Sénégal jayde wi ne wayno ko jiheɗe ñamama tawi ñamiɗi ko barode teddugal leydi meɗen Sénégal ɓe kolti noon wonde Sénégal nana tan e taaɓe ɗiɗi gam tan joni o nawde ndiɗo kuberi toon to Égypte ko fate banggue ɗum ɗon jayde ne arte ko yuti ko e gueɗe mantiniɗe woni to banggue tarihe holtamonde noon ko lawol nayɓiwol toon to demi final tawi noon ko laabi 15 ko leydi men Sénégal ina waɗa participé e coupe d'Afrique des nations de football Alioune Cissé ina sifo e nder jayde stade kanko keblino kippo guendijo noon ina wayno o holliti wonde holɗum ko wi jouruji makko e saaha nde ɓe jeehi foftade hono ko wiyete mi-temps Idrissa Gana Gueye kañumne kadi suuti konnguru e nder jayde stade holliti wonde omo haala holko saabi o namdi yaltude woni changement Sadio Mané kañumne kadi haali hen o holliti wonde o saaha ene wayno tan aɓena mbaɗa doole mabɓe e mbawka mabɓe beele tan aɓe mbawa tigui joni o ina wayno timminde tigui on ɗon aadi moɓe gadodiri e Sénégal naaɓe eyyi caggal ɗum noon ko enquête jayde enquête kañumne kadi ne wayno yaɓi koye feelo jayde witende stade kañumne kadi ene wayno joni o arti ko yewti koye coftal ɓalli ha tengti e potiral hanki ngal hakkude leydi men Sénégal e leydi Bénin ɗum ɗon noon jayde wi ko polgu e dow leydi Bénin kono ne kadi e qualification ko yewti koye dawal biyetengal demi final ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde ko koyɗol joni o ene wayno tan walla mbiyen ɗamaw joni o ina faada tigui ina faada no hannirta ni ɗo e nder leydi men Sénégal caggal nguɗo polgu mantinigu e dow Bénin ɗum ɗon noon baroɗe oɗo saaha tan keddora ko match ji ɗiɗi gam tan hebde walla mbiyen ƴettude ko yewti koye kuberi muɗum gadidi e nder coupe d'Afrique des nations ko konngudi Aliou Cissé ne tawi e nder ndeɗo jayde o holliti wonde noon oɗo saaha tan kamɓe ɓe gardi toon to Caire woni Égypte ene wayno ko fandare wotere woni fettude match ji jeeɗiɗi Sadio Mané kamne ene wayno jabtima e namde jaydiyankoɓe ɗen ɗon enquête o holliti wonde noon Madagascar walla Tunisie kala hen bawɗo wonde kamɓe eɓe keeɓi gam hewdirde mabɓe konngudi Michel Dussier mo ganduɗa kam woni keblino kippo guendijo mo dowla Bénin o holliti wonde ne wayno ko mbawka kam e doole e jawgol fettoɓe leydi Sénégal kañum tigui tampini e fettoɓe makko Idrissa Gana Gueye kam tigui marqué on ɗon bi ko noonde kadi ko kam tigui waɗa ko yewti ko woni mbiyen waɗa élire homme du match e ko yewti on ɗon fannu kono tan kanko Idrissa Gana Gueye hollitama wonde omo mema seeɗa woni ko gañiɗo ko yewti on ɗon match Le Quotidien le quotidien kamne kadi ne wayno arti ko yewti on ɗon fannu to banggue coftal ɓalli jayde ne kañumne yaɓɓi tan to ɗeto jayde jabɓiɗo jayde arti on ɗon fannu o holliti tan wonde ko Sénégal yewti dawal bitegal demi final caggal duuɓi 13 e koɓe jewtani tigui e ngal ɗon dawal Idrissa Gana Gueye ne wayno kañum tan joni o heeli walla mbiyen yuli ko yewti ko e nden ɗon haaɗide nde Sénégal ronkuno yewtude koyne wona joni duuɓi 13 kanko noon kanko tan marqué on ɗon bi goto ko noon kadi kanko suuɓa woni peto mantiniɗe on ɗon match woni homme du match ko fate e banggue on ɗon fannu ene wayno jayde yaltini natal ɓeɓe ganduɗa ɓe ko weltare jouruji leydi men Sénégal Vox Populi
Vox Populi e oɗo subaka hande kañumne kadi en yaltini hello ko fate banggue coftal balli on ɗon match jayande nde noon ne wayno arti e on ɗon fannu quart de finale Sénégal bene ne wayno ko gotel e ndiga leydi men fooli baroɗɗe noon ene wayno oɗo saha tan aɓena e dawal batidingal gam yewtude ko yewti ko e on ɗon final ɗum ko duuɓi sappo e tati caggal ko leydi men Sénégal fettani ko yewti e on ɗon coupe d'Afrique wonno ko 2006 woni hitande ujunaji ɗiɗi e jeegom toon to leydi Égypte Aliou Cissé suuti konnguɗi jaaƴi e nder jayde Vox Populi kanko noon keblino kippu guendiji leydi Sénégal o holliti wonde omoɗo fodde duuɓi joyi e gardigu oɗon équipe mbo Sénégal hollitino wonde ne wayno ko gollal makko tan woni e yobde mo oɗo sa Sénégal ne wayno kañum tan qualifiaki manam wayrino yaade coupe du monde ko ina tolno e duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko konnguɗe Aliou Cissé o holliti wonde o waɗi ɗum ko noon kadi Sénégal wayno wayrino wadde qualifié demi-finale e coupe d'Afrique des nations ko ina wona duuɓi sappo e tati ko noon kadi o saaha ɓe jettima e ngal ɗon dawal jayde ɗi walla mbiyen jayde nde ne wayno yejjit hen tan ko fate banggue gueɗe dendaɗe ɗe ha tengti ko yetti ko e tuma muya mo tumano kanko miñiraɗo e mawɗo leydi ndi o wiyete ko Aliou Sall hanki noon o notima toon to dikka holitama noon wonde ene o wayno ko gueɗal ngal ganduɗa ngal o holliti wonde kala ko police o sohluno to banggue enquête o hokkiɓe ɗin ɗon dossier ji. Libération. ndeɗo jayde kañumne ene wayno ari ha hande ko yewti ko e coftal balli kañumne kadi ko hen nayori wonnon kala ko joli ene wayno ko hen tan joldete ko ɗum woni ko jande ɗi paami nden jayde noon holliti wonde ko baroɗe teddugal leydi men Sénégal kañumen tan ñaami ɗeɗo jihe ɗe dowla bene ko noonne kadi ɓe mbaɗi qualifié e dawal bitegal demi finale coupe d'Afrique des nations historique woni ko jayde windi manam ko ɗum tarikh tigui mantiniɗo jayde wi ko duuɓi sappo e jeegom Sénégal ne wayno winditi histoire toon to Caire Sadio Mané ina haala e nder ndeɗo jayde Libération o holliti wonde ɓe ala ko woni haaju mabɓe oɗo saaha tan so wona jokkude golle mabɓe no hannirta ni Aliou Cissé kamne holliti wonde ko ngolɗon lawol angol juuti no feewi. L'Observateur ko jayde groupe Futurs Médias kañum ne oɗo subaka hande ari e dawal coftal balli ko noon kadi e gueɗe goɗɗe tawi ko gueɗe dendaɗe woni e mbadi kuptidindi jayde nde adi foof ko natande CAN 2019 de football Sénégal Bénin gotel e ndiga holitama tan wonde ko weltare ko noon kadi e demi final gam yewtude e ngal ɗon dawal Idrissa Gana Gueye holitama wonde ko ganduɗa ko woni kay gueɗal matinigal walla mbiyen ko kañum tan joni joni o folani omo ganduɗa o ko Aliou Cissé Keita Baldé Diawo kañum ne wayno ko ailier coupé woni ko jayde windi oɗo subaka hande Aliou Cissé ne wayno tan ko jiiɗo ko hay goto yiyani e wiide jayde nde ene wayno arti e tuma muya ko yewti ko e Petro-Tim ɗum ko ganduɗa ko woni Aliou Sall ni tuma ɗum e o saaha kanko noon miñiraɗe mawɗo leydi ndi holliti wonde o wi o haalini foof ɓeɓe ganduɗa ɓe ko dik woni tan ɓeɓe ganduɗa ko tambiɓe ko yewti ko e gonɗon losko ko fati e banggue on ɗon tuma muya ɗum woni ko jayde arti ko ngudi makko jañaɗi tawi e page 3 e jayde wittede L'Observateur. Exclusif. ne wayno ko nden jayde tigui guddirte ne oɗo subaka hande jayde kamne kadi arti e ko joli ko noonne kadi e ko ɓuuri mantanade e on ɗon nden ɗon ñawore walla mbiyen e ɗin ɗon ko guddi ganduɗa ɗi haali ɗum omo ganduɗa ko Aliou Sall toon to dik jayde wadde en gadorto tan ko jayde ɗi foof gadori ko woni coupe d'Afrique des nations e ko yetti o potiral leydi men Sénégal hakkude muɗum e Bénin Sénégal toon to demi final caggal duuɓi sappo e tati ko baro teddugal leydi men Sénégal ne wayno jettaki ngal ɗon dawal kongude Aliou Cissé ina tawe tigui e nder nden ɗon jayde o holliti wonde ɓe mbaɗi tigui hono mbawka mabɓe no fotirno Sadio Mané kamne haali o holliti wonde ina wayno ko arata ko ɓurata tigui musde e wiide makko Diomasy Camara kam meɗin ɗo wonde hono mbiyen petto mantiniɗo ɗo e nder leydi men Sénégal kanko noon o holliti wonde yo yimɓeɓe tan duttu teddugal omo ganduɗa o ko Aliou Cissé coaching manam ko yuti ko e on ngal ɗon karallagal ko droit mais noon ɗo wonde keblino baro teddugal leydi men Sénégal o holliti wonde ene wayno Aliou Cissé windi winnande mantinide ko yuti e potiral hankingal ko wona banggue coftal ɓalli jayde arti e noddugol omo ganduɗa o ko Aliou Sall toon to dik ne wayno noon jayde
arti hen kono kadi suurtan ko konngudi makko wonde kanko kay kala ko anduno walla kala dossier mo jogino e on ɗon fannu o rokkiti ɗum ɓe ganduɗa ɓe ko halfinaɓe gonɗon losko Aissatou Ndiaye ne wayno ko ɗum ɗo woni ko uddi jandeji men e oɗo subaka. Amadou Moussa Anne jarama ɗum noon uddi mataw tan gareten koye ɗum ko ganduɗa woni fait divers walla mbiyen gueɗe rendo e caggal noon nde ganduɗa tan ɗum ko ganduɗa woni roɓɓindu jayndeli ɗi uddama hande noon fait divers o ne hawni seeɗa saabu tan ko gorko mo ganduɗa kañum ko bartiɗo to Kolda keddiɗo o noon kañum ko tan barɗo miñum ɓe ganda jiiɗi yummay babat kom ɗum noon ko ɗo e Kër Mbaye Fall e Dakar ɗum kewi o mo ganduɗa noon woni Amadou Dia o woni koɗɗo Kolda o kanko noon ɓe tawi tan ko wartima caggal nde ganduɗa no yumma ko fini fo ma ya salminoymo ƴeewano walde nde fini noon ha tan yi o yiyani ɓiɗɗo o nanan ɗum saabi o yeehe suudu muɗum o tawani ɗum toon o noddi yimɓe wuuro o haalde mumen ɗum noon saabi ɓe jeehi ɓe naate nder wuuro ngo ɓe ƴeewoyi haaɓe tawimo e nder guesa makko toon ɓe tawi amo warti amo habɓi tan ɓoggol e dande amo waasi tan ɗum ko ganduɗa woni gurdam makko ɗum noon woni ko ganduɗa kewi ko to Kolda ɓe mbi noon saabi ɗum ko mataw omo joguino rafi mo ganduɗa ko rafi mo anda ko woni rafi o noon ala ko waɗani hen pour tan wawa yette sellude kono noon mataw mantinaki ɗum noon saabi kanko Amadou wartademo e konngude tan jignaɓe makko eɓe ganda goni anduɓe mo ɗum noon Amadou ne hawni keddiɗo o noon ko ɗo tan e Kër Mbaye Fall mo ganda mataw wiyama jamma e ñalawma subaka kikiɗo mo heewi habdude miñiko ha tan o ƴetti laaɓi o waɗe dande miñiko ha waasi ɗum ko ganda woni yete fittandu muɗum ɗum noon yo Allah dandu en hen Amadou woni gueɗe ganda ine ƴewtinda e ɗo joni e nder leydi ndi ko huuri hulɓinide ko huno teskade kadi ha tengti ɗiɗi duuɓi battidiɗi eɗen namdo tan holto teddungal woni eɗen namdo holto ndimagu woni eɗen namdo holto ɓingu moƴƴagu ngu woni ɗum ɗon woni joni ko hulɓini saabu kala nde jiiɗa gueɗe baɗini hen sa dayat tan wonko saabi ɗum te kadi ko sabato ɗum ko sa ƴeewi fotano wonde ha kene yoɓo fittandu bani adama kono noon tan eɗen mbi tan yo Allah reen wan noon gueɗe baɗini kadi ko musiba telliɗo yo Allah reen tan kadi yimɓeɓe dutto eɗo gonnoɗo to banggue ɓerɗe mumen woni ruttade eko moƴƴi ko woni ruttade kadi eko ganduɗa ko ɗum woni wadde ko foti ko wadde to banggue hakkude ma e yimɓeɓe to banggue hakkude ma e Allah o to banggue hakkude ma e ɗen gueɗe noon Allah jarama on jarama bandiraɓe musidɓe tedduɓe ha janggo so Allahu lamɗo jaaɓi on jarama bandiraɓe Haalpulaar en yeɓannoɓe ɗum ko ganduɗa woni roɓɓindu jaydeli moon ɗo e télévision moɗon Pindi TV